weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusan yoni to ɓoggue to hudallayi to hayre gollera to hayre mbara to hayre law to kasgam ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno hamme Bousso to Seno Boussoɓe ko on takkusan kadi juula ha e nder galle ceerno Amadou Alpha Sy to ndulumaji funeɓe ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie halfinaɓe rewidade peele tumaɓe boljinigol e koppereje leydi ndi e dirtinde haalisa laamu ɓe mbaɗi convoqué ko général gonɗo à retraite biyeteɗo Ahmed Wula Bekrina to leydi Sénégal ñan jamma alkamisa bene wiyata aljuma hande o ko caterpillar uji kañumen tigui mbaali derguidde jeere wiyetede jeere Sandaga taw ko jeere mahnone guila hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe tati e tati to leydi Mali jagorgal kalfinangal ko fate jangde ndera leydi he o holliri tigui huñande altine sappo e jeegom ha alarba sappo e jeetati lewru jukko gonɗen ɗum wonata kawguel biyeteguel DEF woni tigui diplôme d'étude fondamentale e ndera jokri leydi he kala to leydi Namibie capanɗe joyyi e jeeɗiɗi ñiiwa kañum tigui woni ko laamu ngu yeeyi e yidde laamu ngu kay oɗo saaha ko ustude ñiiɓi ɗi e ndera leydi hen to leydi Zambie ko sumgoji hooleji leydi goni noon sumgoji ɗi mbaɗi fitinaji neɗɗo goto wasi hen fittade mum waɗi hewɓe gañiɓe internet kuppama to RD Congo yen janguji waɗa e oɗo saaha joni ko janguji tawate e nder Kinshasa lamorgo leydi ndi wonande bitikaji ɓeɗon indieji e Pakistan naɓe taw ko mette mabɓe hollirdeɓe ko goto e ɓesgu leydi ndi basɗo fittade mum e nder kasoji to Indonésie to leydi Indo to leydi Cameroun haare ko musde waɗi hakkude ɓeɗon awoɓe hakkude mumen aynaɓe ko famdi kala sappo ɗo neɗɗo wasi hen fittade mum capanɗe nayo e jeetati woɗɓe mbarmi hen to leydi Centre Afrique Ibrahima Alam Hissene Al Goni laatima député PK5 mo leydi ndi mo leydi ndi to leydi bisimilla moon e ketti hotodirte joni jañuɗen. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. صدق الله العظيم. batake jam gondaɗo hono Haruna Ousmane Ba to oyema leydi Gabon Saydou Amadou Sow to Mafondu Mattara Belal Sow to Mafondu Isaga Malala Sy to Mafondu Yunus Belal Sow to Nouakchott Sidi Kumba to Mafondu ko mawnuma duttiɗo Lemina Ba guiɗo Pula to oyema Gabon jettinduɗo wulago o eɓe ndenta kamɓe kala eɓe ngullo dendagal bandiraɓe sehilaɓe hoddiɓe kala ustare biyetenoɗo Hammadou Moustapha Sy o ɓurno lollirde ko garde Sy o rutti noon ko jamma o hooti e jomi ko noon ko ñande sappo e goho lewru jukko hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas goo ndu gonɗen ndu to Nouakchott en duwanima dendagal ɓesgu Mafondu naɓe Dal Haynaɓe Gankinaɓe Luxeyɓe naɓe e commune jeunesse commune Lixeba gorgol kala en duwanima ɗumen nde ɗo ustare tiftinde on noon yettiniɗo wulago ngo ko musidɗo men biyeteɗo Lamine Ba guiɗo Pula tawate to oyema Gabon eɗen mbiya tan yo Allah yurmomo yafomo harnamo aljanna kanko e dendagal maɓe julɓe kala allahumma amina. batake majjere giɗo Allah jiituɗo oɗo hen jiyaɗo Allah biyeteɗo Alassane Demba Diop gañoɗo andirede Mamadi taw ko jeeyaɗo toon to cuuɗi meɗen Magama cuuɗi men Magama noon woni koye lappol palol Dande Maayo to banggue Mauritanie omo fota yarude oɗo saaha mo gonɗen duuɓi capanɗe jeeɗiɗi ha fayma duuɓi capanɗe jeetati
kanko noon o majji ko gila a 1981 o wonanno ko toon to leydi Côte d'Ivoire wuro wiitengo Bembi nden wo iwino ɗon waari ha to Bokke omo faati toon to Mali waari ha ɗo gar Mali ɗo omo wonde sehili makko aɓe paati toon to Magama ko ɗon o majjiri ɓe gila nden noon hawɗo saaha mo gondena kankoɗo hen a jiyaɗalla biteɗo Alassane Demba Diop ɓurandirede Mamadi hawɗo saaha mo gonɗen o yiitaka taw kala noon bawɗo yiide neɗɗo ciforiɗo dani hen yo jokkodir eɗeɗo hen tongode leydi France 00336 17 76 00 34 kawrata ko goto e sukaɓe makko biyeteɗo Mamadou Daouda Dioba walla ha joni numéro leydi France mbatta ko 00337 53 67 60 46 kawrata koye biyeteɗo Abdoulaye Daouda Dioba goto e sukaɓe makko walla mbaɗa numéro leydi Côte d'Ivoire 00 225 01 40 74 65 55 kawrata koye biyeteɗo Oussou Mama onne kadi ko goto e sukaɓe makko walla mbaɗa 00 221 78 225 56 61 walla mbaɗa numéro mo leydi Mauritanie 00 222 20 69 70 20 kawrata koye biyeteɗo Daouda Dioba musidɓe tedduɓe enen kala eɗen mbiya yo Allah holliɗa yettinɗo hen naɓɓatake o ko biyeteɗo Mamadou Daouda Diop ene wonde Abdoulaye Daouda Diop taweteɓe to leydi France. ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safaruji fina tawa ceerno Djiby Sy firtata aadi ceerno Djiby Sy ko jaadindo ɓala walla e danawal kala ceerno Djiby Sy ko laaɓaɗo listihara moƴƴuɗo longal bawɗo halwa ceerno Djiby Sy ne safara rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirol ko wayno kiste fibroma dogam sita rewɓe ɗon koɓe sawade e rewɓe ɓe darottaki kala ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe fannuji ɗiɗi hen fannu goto sa ƴetti leɗɗe ɗe fodde sappo e tati rafin yalta ma ha laaɓa fannu goɗɗo so tawi a ƴettiɗen leɗɗe fodde sappo e jeenayyi rafine yalta ma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ko labdo reedu malaɗo wune so yennama ka miskino safruma ha mbiya weng taw hay mbuɗa yoɓani so wona wonduɓe rafiji ɗiɗi woni mo hoore mo wahliti ha haɓɓa walla janowo barogal heddiɓe kala omo safra ha jomum sella ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum kala garowo yo addor nokku to waɗori safaruji mum omo wiya kadi wonande yiɗɓe wannede listihara ɗaccata ko inde maɗa e inde nene maɗa o haalanma sirruma ha cikka ko nder ɓernde ma o woni ceerno Djiby Sy base makko ne tawe nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie to leegal bitegal Nettek numéro makko téléphone ko 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ne jogui base mum e pharmacie mum kadi to Nioro nder leydi Mali ene tawe toon miñi ko biteɗo Samba Sy numéro muɗum mbatta ko 00 223 90 22 94 71 ceerno Djiby Sy kollaɓɗo reedu malaɗo wune ɗum noon omo wi en mbadden dando faade makko. Kettode kaburuji mon e demgal Pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone mawde sappo e tati lewru juko hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho kabaruji men e ɗemgal Pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Haali Abouba to karallagal to ko miñi men sehil men Saydou Abouba ko adi kabaruji men noon ardiɓe catal heblo sukaɓe Afrique tawateɓe e nder leydi Côte d'Ivoire eɓe mbaɗi erago faade dendagal jeeyaɓe e catal ngal e yiɗɓe abbade ngal kala ha tengti noon tawateɓe
ɓe e nder Abidjan lamorgo leydi ndi e dendagal guure tawteɗe nder leydi Côte d'Ivoire kala wonde ñande aleta 15 lewru jukko woni août gonɗen ɗum eɓe jogui batu pattamle miwgo ɓe keewi joɗade e kala saaha batu ngu noon joɗoto koto leegal bitegal Adjamé 220 logement e nder galle ceerno Djiby Soumaré kala jiɗɗo noon tawtorede batu ngu e jiɗɗo hebde ko ɓurɗo labde mbatta ko kodɗo noddirgol no badda ko 07 07 27 30 10 kawrata ko Djiby Soumaré walla mbaɗa 07 09 76 69 85 kawrata koye biteɗo Djiby Ndiaye bandiraɓe kala jeeyaɓe fedde de e yiɗɓe jokkade ɓe cuwannade kala ene bisma ne garata tawtorede batu ngu kabaruji men e ɗemgal pular no mbiruɗen e gardidi kabaruji men koto leydi Mauritanie pudortoɗen Sidi Wula Zahaf ko jagorgal kalfinangal ko fate cellal aadi kañum e gollidiɓe mum ɓe mbaɗinoɓe kewi wadde kala kikiɗe alkamisa hanki on ɓe kolliri tigui wonde e nder jokli leydi he kala ko temedde tato e yimɓe tato tawa e jaati ko fiɗaɓe borosa coronavirus timbedera ko neɗɗo goto ayyuna ko yimɓe ɗiɗo barkewol ko yimɓe sappo geeru ko yanjoyo kankos ko neɗɗo goto kiifa ko yimɓe nayo kay hayɗi ko neɗɗo goto mbut ko yimɓe joyo magama ko joyo lega ko jeetato babaɓe ko neɗɗo goto maktala hajar ko yimɓe joyo butel mita ko sappo e ɗiɗo neɗɗo kermesar ko yimɓe nayo ɓedradara ko yimɓe ɗiɗo erkise ko yimɓe jeegomo rosso ko jeeɗiɗo AJUF ko yimɓe nayo atar ko sappo e jeenayo neɗɗo singiti ko yimɓe tato chami ko neɗɗo goto Nouadhibou ko capantato tato neɗɗo tawani gondi e mborosa coronavirus to Nigéria ko sappo e goho neɗɗo tigui zigza ko yimɓe tato Sehil Babi ko yimɓe nayo Zoyrat ko yimɓe jeetato Akjus ko yimɓe ɗiɗo Beni Chap ko neɗɗo goto heddiɓe kala ko nder Nouakchott to Nouakchott noon Liksara ko sappo e goho neɗɗo Sabha ko yimɓe tato Tafrak Zeyna ko capantati e goho neɗɗo Darnayin ko sappo e goho neɗɗo Teyaret ko yimɓe tato Toujinine ko sappo e nayo Arvar ko capanɗe nayo neɗɗo Elmina ko yimɓe jeegomo Riyad ko sappo e jeegomo neɗɗo e nder ɓe cellano ɓe kadi hen temedde capanɗe jeegomo e goho kepti celal men hano hanis ni parti galleji mumen yimɓe jeeɗiɗo kawrela dialla e oɗo saaha joni leydi Mauritanie ene yaara nogas jeenayi ujunere temetero yimɓe jeeɗiɗo winditiɓe e doggol hen nogas joyi ujunere temedere capantato e jeeɗiɗo kepti celal mumen hano hanirtini temedde jeegomo e nogas jeeɗiɗo neɗɗo ɗum woni ko hawrela dialla ha joni ko leydi Mauritanie kettoɗen jagorgal kalfinaɗo ko fate gueɗe nder leydi e jaccina gollamu ɓe kolliri tigui wonde guila alkamisa hanki o ɓe puɗɗima ñakkude dendagal personnel mabɓe woni dendagal yimɓe gollotoɓe e nder ministére uji to ɗum noon ko yidde kay e oɗo saaha joni sembide wallide ko campagne de vaccination udditaɗo guila ñalawma hanki o tawa kay fandare laamu ngu ko yidde kay e nder yontere wotere ñakkude fodde temedde tati ujunere neɗɗo e nder jokli leydi he kala Zeynabou Mintou Data ko secrétaire ko kolaɗo kuuɓal to ministére to o waɗi erago noon faade dendagal gollotoɓe e nder ministére uji ministére o kañumen kala ne jawi to kañumen kañumen foof nde jaccoto mbawa ƴettude ñakku mumen ngo hano hannitini ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen halfinaɓe rewidade peele tumaɓe dirkude e dirtinde e borgigol ngaalu leydi ndi e sa kay laamu Mohamed Ould Abdel Aziz alkamisa hanki o ɓe mbaɗi convoqué général goto taw kadi ko général jaaɗo altraite muɗum on général noon o wiyete ko Ahmed Ould Bekrine ono tima convocation noon kadi o jaabima dendagal namde ɗeɓe namdima ɗe kala kanko général noon o noon inde makko meeɗa limtede e ɗimde kay yimɓe tumaɓe oɗo saaha joni ɓe parquet joofi feere ɗum taw ko tumaɓe bolƴingol koppereje leydi kanko général o kadi kanko wonino chef militaire leydi ndi taw kadi koye ɓurɓe mawnude o jeeya guila hitande ujunnaji ɗiɗi e joyi woni 2005 ha hitande ujunnaji ɗiɗi e 2008 ujunnaji ɗiɗi e jeetati woni 2008 kanko noon teskama kadi omo jeeya tigui e dadiɓe taw ko o garaduji nder guidnoɓe waɗnoɓe coup d'état ji ɗiɗi wanno coup d'état bannoɗo 2005 e 2008 kala ko kanko kadi halfinano direction sécurité nationale e état woni kadi mawɗo état major gendarmerie nationale kadi halfinanoma poste uji kewɗi e nder dadiɓe leydi ndi kanko Ould Bekrine noon koye dadiɓe ɓurɓe towde martaba kay mo inde mum meeɗi limtede e oɗo saaha joni taw ko tumaɓe kay noddaɓe ko fate borjingol e dirkude koppereje
leydi ndi sappo parquet général o noon siftini ɗon joofi fiɗen ko sappo tato neɗɗo ko ɓen tigui ɓuuri tumede joofede feɗendu eɗo saaha joni ɓen goni Mouhamed Ould Abdel Aziz mennoɗo wonde horejo leydi ndi wondude e Yahya Wuli Hedde min on wondude e boddone wiye Mouhamed Salim Aboul Béchir e Mouhamed Abdallah Ould Ouda wondude Talib Abdi Val wondude Hassana Wuli Eli wondude e Moukhtar Wul Ndiaye wondude Mouhamed Salim Ould Ibrahima Val e wondude goɗɗo ne wiye Mouhamed Oulda e Mouhamed Ould Sambou wondude Mouhamed Lamine Bohad wondude Mouhamed Lamine Alkayi wondude e biteɗo Mohiyin e Dina Mouhamed Saleh Sambou ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulara to leydi Mauritanie ha joni Mouhamed Cheikh Ghazouani horejo leydi ndi o bismima alkamisa hanki o sappo e ɗiɗi lewru jukko hitaɗo ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho dendagal député ji tawate jeeyaɓe landa IPR tawa ko joɗiniɓe landa IPR tawateɓe e nder région de Brakna kamɓe kala noon o bismima ɓe to palais présidentiel toon kala saaha noon omo heewi bismade député ji landa IPR woni landal laamu ka député ji mum kala région e kala yontere omo heewi bismade région goto alkamisa hanki o noon ko député ji Brakna kañumena goni bismanoɓe to palais présidentiel toon yidde ɓe jewti noon ko juuti ko fati kayi e gonka diwanuji ɗi e darde kadi ɗiɗon député ji poti darade ha tenti noon hakkude ɓesguji leydi ɗi hakkude men e laamu leydi ndi ene tawtora jonde nde noon Mouhamed Lamine on ko directeur cabinet makko wondude Sidi Mohamed Zavar on ko chargé de mission à la présidence de la République wondude Jamal Ould Yaddali on ko horejo groupe parlementaire landa IPR woni Union pour la République ko landa laamu ka kabaruji men ɗemgal Pulara seno mima to leydi Mauritanie koto Sénégal paaɗen ɗiɗo lebbi kala ɗiɗo lebbi cakkitiɗi kala Idrissa Seck président conseil économique social et environnemental yiya kananaka en public nder leydi hen hollirama noon gila lewru juin woni gila lewru juin ndu to tawate tigui ko nder leydi France yimɓe hewɓe noon ɓayini tigui nder réseaux sociaux ji ha e nder jayndeli privé ji tawateɗi e nder leydi Sénégal kala hollirde wonde kanko Idrissa Seck nayimo leydi France ko mbaɗaɗo évacué woni ko nawaɗo toon taw o wona karɗo cellal biteɗo Yankoba Diatta ko goto e ɓurɓe ɓattademo kanko Idrissa Seck on noon yeddi on kabaru ha sori ladde o holliri tigui Idrissa Seck ene tawe nder leydi France kono nayimo toon ko foftoyade omo selli mo wi wen haydara ala ko wondi holliri kadi wonde e ɗiɗo vacances uji wonde kay oɗo saaha joni koye gurte wona woni vacances uji ko ɗum saabi galle makko yeehi to leydi France tawtoydemo toon o haɗani ɗon kadi o holliri hay e nder nduɗo lewru juin nder nduɗo lewru août ndu gonɗen ɗum woni lewru jukka o holliri tigui wonde Idrissa Seck arino e nder Dakar o holliri ɗon e kala ñalawma ala ñalawma baɗoɓe nowmo o haaldani e Idrissa Seck kadi Idrissa Seck ne ardi gardinde mum hano hannirta ni e kala saaha ne rokka jamiroje koɓe poti gollade e nder oɗon nokku taw ko biteɗo conseil économique social et environnemental mo arti o holliri ɗon ɓeɗon ɗayinoɓe kabaruji noon wonde Idrissa Seck sellani koko waɗa évacué o anda tigui to ƴetti oɗon kabaru ko andi kam on kabaru ko fenade waɗere coyi ha joni kabaruji men e ɗemgal Pular ñande jamma alkamisa sappo e ɗiɗi lewru jukko gonɗen woni jamma beɗɗo ko garaderuji wondude caterpillar uji mbaɗi derguidde jeere sandaga noon ko jeere mawde ɓoyde tawatede nder Dakar saabu jeere nde noon yidde laamu ngu e oɗo saaha joni ko helde nden jeere ɓoyde mahande guila hitande ujunere temedde jeenayyi capan tati e tati yidde laamu ngu noon ko wadde leydi derguidande haɗe mema leydi ɓe matonde haɗe garɗa nde yaada e jamanu siftinde on noon jeere nde mahano ko hitande ujunere e temedde jeenayyi capan tati e tati nde waɗano inauguré ko hitande ujunere temedde jeenayyi e capan tati e joyyi ha joni kabaruji men e ɗemgal Pular to leydi Sénégal Abdoulaye Diouf Sarr e gollidiɓe mum ɓe kolliri tigui wonde ñalawma hande o ɓe kolliri e nder waktuji nogas e nayyi cakkitiɗi ɗi ko ujunnaje tati e temedde joyyi capanɗe jeetati e goho neɗɗo holkisono e nder waktuji nogas e nayyi cakkitiɗi ɗi e nder hen noon temedde joyyi capanɗe nayyo e jeenayyo tawama e jeetati ko fiɗaɓe mboroso coronavirus to ɓetama to banggue pourcentage holliri nder temedere kala hen 15,33% ko fiɗaɓe e nder ɓen
fidaɓe hen capanɗe jeegomo e jeeɗiɗi ko contact suivi woni memodirnoɓe wonduɓe rafi o temedde joyo e capanɗe temedde nayo e capanɗe jeetato ɗiɗo heddiɓe kala ko ka communautaire woni hay goto anda to ƴetti rafi o nder ɓe cellano ɓe temedde joyi capanɗe nayo e jeegomo kefti cellal mumen hano hannirta ni paati galleji mumen capanɗe jeegomo e yimɓe tato ne tampi sanne ma ballite to banggue fofagon tawe to hôpital principal mo Dakar ha to hôpital mo Fann ɓe kolliri kadi sappo e jeegomo neɗɗo woni ko hawre ladial e oɗo saaha joni dendagal doggol winditiɓe e coronavirus e nder leydi Sénégal ɓe jettima capanɗe jeeɗiɗi ujunere e temedere nogas e joyi neɗɗo hen capanɗe joyi e tati ujunere e capanɗe nayo e nayo kefti cellal mumen hano hannirta ni ujunere temedde joyi capanɗe jeeɗiɗi ɗum woni ko hawre ladial e ñalawma hande o kadi dendagal heddiɓe e nder jokki leydi e kala wonɗuɓe mboros coronavirus ko sappo e joyi ujunere temedde joyi e yimɓe sappo ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar sen ummima to leydi Sénégal to leydi Mali paɗen docteur Chougela Koyga Mayga ko kañum woni hoore jagode laamu sabbodumo leydi Mali oɗo saaha ñalawma hande o noon mo tawi tigui nder région mo Ségou ko hande sappo e tati lewru jukko ha sappo e joyi lewru gonɗen ɗum o waɗat tigui jillu makko e nder région mo Ségou koye mbadu tourné noon tawa kadi ko tourné tigui woni visite de travail visite gollal ko hen tigui o woni e oɗo saaha kala noon kanko Chougela Mayga mo tawi tigui e tourné makko e nder leydi hen o yehiɗo noon to nokku to Sikasom caggal ɗum o yeehi to wiyete Bougani ha to wiyete Koutiala e oɗo ñalawma hande noon yonta tigui ko région ma biyete woni 4e région mo Ségou ko toon tigui woni to yonta e oɗo saaha joni mo tawi toon hollirama noon mawo joddo e dendagal ɓen ardiɓe diineji ardiɓe aadaji wondude halfinaɓe nden ka ekkisal e ɗiɗon autorité woni les élus locaux wondude e dendagal cadre uji tawateɓe nder nden fande kala ha joni ko leydi Mali keddoɗen jagorgal kalfinaɗo ko fate jangde leydi ndi o holliri tigui nder communiqué makko mo ɓayini ñalade altine sappo e jeegom lewru o ɓayini kay ñalama ɗin wonde kay ko ñande altine sappo e jeegom lewru jukko gonɗen du ko ñande hen tigui fuɗɗoto e nder jokki leydi he kala kawguel taw ko kawguel bindola ngel kawguel biyetengel def woni tigui diplôme d'étude fondamental ko diplôme gadanomo janggoɓe école aji iddoto hebde kay ummade école fondamental faade to collège o holliri noon kawgel ngel fuɗɗoto ko ñande altine sappo e jeegom ngel gasata ko ñande alarba sappo e jeetati e nder jokkuli leydi he kala e nder communiqué he kadi o waɗi erago faade dendagal ɓen waɗoɓe fodɓe wadde ngel kawgel kala e halfinaɓe kawgel ngel kala ñande altine sappo e jeegom de 7 heures subaka yataw ɓen kala ne tawe nder ɗiɗon centre uji ɗi poti wadde ngel kawgel ɓen waɗoɓe kawgel ngel kadi kala garowo yo addor carte mum d'identité nationale ha joni ko leydi Mali keddoɗen DIRPA ko direction de l'information et des relations publiques des armées ɓe jubbini hanki noon conférence mabɓe de presse on conférence noon waɓe kewi wadde kala saaha ardi conférence o noon ko biteɗo colonel Souleymani Dembélé yubbi kañum tigui yuɓɓini on conférence o holliri tigui wonde conférence o noon woni mujibe mum ko yidde andinde kay opération ngaji ɗiɓe mbaɗi noɓe kewi wadde kala lewru wadde cimtol ko fati e ɗiɗon opération ngaji ɗiɓe mbaɗi e nder leydi he e mbadi Mali ko bila o noon o holliri tigui wonde hitade wonde tigui nder nduɗo lewru juillet maydu ɓe mbaɗi tigui opération ngaji joyyi pattama e limijo ɗin opération ngaji joyyi noon bila mum ko sappo e ɗiɗo wat bonijo woni terroriste warama hen no gasi go woɗɓe teɓama opération kadi ɓe keeɓe opération kadi ɓe kadi ɓe opération kadi ɓe mbawi tigui wallidde ɓe mbawi tigui accude tigui ɓena remoɓe e jabboɓe guese men kala mbawi jabbude en hano hannirta ni e nder fande nokku to wiyete ñono o holliri kadi e nder ɗiɗon nokku o holliri kadi wonde ɓe mbawi heptude fodde temedde joyi e sappo e joyi daaba taw ko hakkude nayyi e baali keptonoɗi koɗanoɗi e juuɗe jomumen ɓe mbawi artirde ɗum e juuɗe jomumen taw koto fande nokku to nokku biyeteɗo to nokku Jabali o holliri kadi e nder fande leren tawi to Tombouctou ñande nayyi lewru juillet ndu noon ɓe mbaɗanoma toon jeeje e nder jeeje he noon woni tigui ko wiyete embuscade ɓe mbaranama hen koninkoɓe joyo mbasino hen pittade mumen tato wonɓe mbarmi hen ɓe duppanama werla goto ɓe keftanama oto goto kadi ɗum woni tigui bila mo holliri e oɗo saaha joni e nder leydi Mali taw ko bila mabɓe moɓe mbaɗi e nder nduɗon lewru ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Mali jagorgal kalfinaɗo ko fate cellal aade e ɓaƴini communiqué mum tongode temedde joyyi e nogas e jeetati ko fate mboros coronavirus ko alkamisa hanki kiiɗo ɓaƴini on communiqué o holliri
non ko ujunere temetere sappo tato neɗɗo kolkisa e ndera holkiso he noon yimɓe jiiɗi tawɓe jaati ko fiɗaɓe mboros corona e ndera ɓe cellano ñalawma hanki o hay neɗɗo goto ala keptude cellal mum hay neɗɗo goto kadi ala mo rafi o yooɓi o holliri sappo tato neɗɗo nana antiri nder cuuɗi cafruɗi e nder leydi Mali e nder ɓen hen joyna tampi sanne ma balite to banggue fofago 60 wonɓe wonduɓe coronavirus keɓata safruji men ko nder galleji men hano hannirni o holliri oɗo saaha joni leydi Mali ne yaara 1460 e yimɓe jeyanayo winditiɓe doggol hen 14 neɗɗo goto keptino cellal men 5 e yimɓe nayo ɗum woni ko hawri ela jala ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar seno mima to leydi Mali ko to leydi Cameroun paɗenam ñande talata ɓennuɗo sappo lewru jukko gonɗen ɗum garmi gara musto waɗi hakkude ɓen aynaɓe honduɓe awoɓe tawateɓe ndera leydi hen tawat kadi koto seɓɓeta koto rewo to seɓɓeta rewo leydi ndi garmi gara noon waɗi sappoji ɗo neɗɗo basɗo hen fittade mum 49 wonɓe mbarmi hen barmanɗe musde no fewi hade nde noon waɗi koto nokku biyeteɗo Logana Birnin Sara Kerol hakkude mabɓe e leydi Tchad ene teska noon e kala saaha ndungu so oɗo saaha yontini heewi garmi garaji kareli e fitinaji hakkude ɓen awoɓe hakkude mumen e aynaɓe tawa kadi heewi sabade kareli mabɓe ko ɓen awoɓe ne kewi wadde biidi mbaɗa biidi mawɗi no fewi mbaɗa hen diketaji gam faddade ɗiɗɗi e kala saaha noon ɓen aynaɓe so gaddi nayyi mumen e baali mumen e kewi yaɓɓude diketaji e kala saaha kadi nayyi ɗi ene kewi yolɓitade e ɗina biidi ɗiɓe mbaɗi ɗum noon heewi addude fitinaji hakkude mabɓe e kala saaha ne waɗa kareli kono hono ndeɗo haare ha waɗa fodde sappoji ɗo neɗɗo meeɗa mayɗo meeɗano wedde e nder leydi hen taw ko oɗono fannu ha joni ko leydi teno mima to leydi Cameroun koto Centrafrique paɗen Ibrahima Al Hissi Al Goni o laatima e oɗo saaha joni député PK5 e nder lamorgo leydi ndi o ɗaftodirenno noon koye biteɗo Karim Mekesa ko ñande alarba ɓennuɗo ko nden tigui cour constitutionnel leydi ndi holliri ha laaɓi wonde kay ko kanko e oɗo saaha joni laati député nde ɗon falde ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar koto Namibi paɗen fodde joni lebbi jeenayyi laamu leydi Namibi woni tigui yidde mabɓe ko ustude ñiibi leydi ndi saabu kayne teska e oɗo saaha joni leydi Namibi ne heewi ñiibi so tawi kay ñiibi ustima e yoga e donga Afrique wona to leydi Namibi ɓe koli noon yidde mabɓe e fadare mabɓe wonno tigui ko yeyde 1jeeɗiɗi ñiiwa kono jagorgal mabɓe kalfinaɗo ko fate taaridi holliri tigui ko 57 ñiiwa tan ɗum woni ko yeeya ɗina ñiibi noon ɓe kalan tigui soɓe ñiibi ɗi o holliri noon ɗina ñiibi jeeyade jaaru mabji kanji kala ene hawri tigui ko 5,9 millions dollars taw ko dollar namibien ɗum noon ene hawra e 34 mille woni 34 ujunere haalisa euro o holliri noon hollirama noon e oɗo saaha joni leydi Namibi ne jogui nogas jeetati ujunere ñiiwa e nder leydi hen to leydi Zambie paɗen leydi Zambie koye sumgoji hoolejo leydi gonno sumgoji ɗi noon mbaɗi fitinaji musde no fewi e nder fitinaji he noon hollirama tigui neɗɗo goto wasi hen fittade mum hewɓe kadi mbarmi hen internet kuppama e oɗo saaha joni noon ko million ngaji jeeɗiɗi neɗɗo kañumen tigui noddono électeur yo gara suuɓo hakkude 16 mbiri tawa e nder ɗin mbiriji tawe hen biteɗo Edouard Lunga hoorejo leydi ndi ƴamtowo lefol gongol omo ɗaftodira kadi e goɗɗo ne wiye hakkilende hisilima on noon ko lundiyanke mawɗo no fewi saabu ngol waɗi lawol jeegoɓi walla kene ɗaftodire e lafo yidde ardade leydi ndi koto RD Congo cakkitoɗen to RD Congo noon hollirama tigui e oɗo saaha joni ɓeɗon commerçant ji wiyeteɓe indonaɓe woni indonaɓe wondude e ɓeɗon Pakistan naɓe e oɗo saaha kala ɓe ngala e jaam kala e saaha ko janguji mbaɗete nder magasinaji bitkaji mabɓe e nder Kinshasa lamorgo leydi ndi tawa ala ko saabi ɗum so wona Kinshasa naɓe hollirde metti mumen goto e ɓesgu mumen kay nangonoɗo ene udda e nder kaso biteɗo Bangalore e nder leydi en tawa tumano tigui ko wiyete trafic de drogue wasi fittade mum e nder kasoji hen guila nden noon ko garmi garaji musdi tawate toon ko ɗum saabi noon ɓeɗo yimɓe ɗum saabi noon e oɗo saaha joni kala boutique indonaɓe walla boutique ɓeɗon Pakistan naɓe eɓe mbaɗe mumen janguji ɓe mbawa rodade marchandise uji ɓe jaada hen docteur Djiby Sow wittiyanke safriyanke mo jomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gondena seydineji dumbama ɓe ñumu
docteur Djibiso ene waɗa dendagal bandiraɓe julɓe dendagal bandiraɓe fulɓe ɗo gonɗon e windere nde kala juule mo wuuri hitande men harana darima hitande meɗen ujunere temedde nayyi e capanɗe nayyi e tati woni harana docteur Djibiso ne jogui beelema mawɗo no feewi habru dendagal bandiraɓe kala e nder wittoji makko o witti leggal haw wattingal leggal siro taw kadi kon siro nafata ko gorko docteur Djibiso ene jogui beelema mawɗo andina dendagal bandiraɓe julɓe fulɓe kala temedere dow temedere sa hutorima koɗo henna siro an oɗo henna gorko teskiɗo oɗo saaha mo gondena goragumane usti tene kadi ala ko wiyete rewam ma yiito hen hoore maɗa ma won hunde duumide taw wona tan kala saaha aɗa yara e nder ɗin calti docteur Djibiso yaltini siroji goɗɗi ganduɗa ene itta ñabbuji kewɗi gonɗi e nder ɓandu ha tenti reedu kono ne kadi donkude ɓesnude joguiɗo hémorroïde gonɗo nder e jaltowo bowal kala hoore musande koyɗe musoje neɗɗo ɓuutowo joguiɗo diabète tension estomac donkude ɓesnude kono ne kadi cimmiɗo ha simme naati e nder ƴiƴam muɗuma sa yiiɗi hedde hen ko laaɓi hono mbatta hetto joni joni ɗeɗo henno tongoɗe 00221 78 353 28 92 walla mbaɗa 77 244 92 81 walla mbaɗa 00223 ko numéro makko whatsapp leydi Mali 70 85 72 47 ɓiɓɓe fulɓe mbadden dando e docteur Djibiso jaadenema koye harana andiraɓe musidɓe to duɓi ɗum ɗo wonno ko min tongan on kabaruji men e ɗemgal pular ɗo e haalirde he ko musidɗo moon sehil moon haali Abouba to karallagal dow ko meñi men sehil men Saydou Abouba kettimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on